Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Hare das me dan ngohande. On the hand came foot, you know. Mi holu no wonde haray. E de wadde darsuji fi bembe tawata hibbe fala jangugol lughatul arabiyya seeda seeda. Naam. Dun do na darsu waw do waka zoom ko darsu motawata tigiti ko darsu fandu do motawata o yanyetake kalama on motawata o hebi darsu on o hebi kemo no wodi ton ko o famali him wayla windande ka prive an o landola hino do ka o famali don insha Allah harami explicanaimo. Naam. Ko hankere fuɗɗa no mi yewtir non hare nyande nyande bi idnillahi jalla wa ala en heɓa darsu goto e nder yontere den e nder balɗe joyi. Naam, laabi joyi e nder yontere den insha Allah hanke en fuɗɗino ɗo hare ko gila tenen on bi idnillahi jalla wa ala ha e juma on. Naam. Hare hanke darsu meɗen ko honno yewdirno e muɗum ko honno hiwrorte. Naam, so tawi on suiva ɗon ɗon darsu inchallah hara mo ka YouTube hiɗon wawi yawde ndar yom mo maɗno mo kande groupe meɗen tigi tigi kadi hiɗon wawi hiwgol mo nder ton kadi inchallah. Hanke yewtuno ko honno salutation waɗirte ko honno hirorte ka islam hande ko honno wonɗen e wadde inchallah hande en yewta hara ko honno waɗirton présentation comment se présenter ko honno présenteur ton hare kon ɗon darsu meɗen hanki inchallah hara ɗen hotude ka écran ordinateur an inchallah mi sifano koron. Bismillahir rahmanir rahim. Hara ɗen fuɗɗita darsu meɗen o bidnillahi jalla wa'ala. Naam, hara en ino hanki ko honno salutation waɗirte ko honno hirorte ka haala arabu. Hande hare ɗen jokkitade darsuji meɗen ɗin hande hare ko honno neɗɗo on waɗirta présentation. Naam, hare so en wi ɗo ɗon présentation ko honno gandintinten wona présentation hara juutuɗo yajuɗo jonneɗo détaille ɗi fopp majji ko waɗi kon noon komi humpite on ko hare ko vidéo raɓɓuɗu koye wona vidéo wona ko waɗede zoom ko fi tum vidéo koye tawata ko waway on wallitade ka quotidien ñande ñande hara on huɓɓinay koye wawon jangude seeɗa jangu kadi seeɗa faɓɓi jangu kadi seeɗa inchallah no tan on yarata noon on hiyay nafoore nden on hiyay amélioration on e mum. Naam, ɗon andi hanki kandintingol no hanki mi yewtuno wonde jangugol arabi kon ko hunde waɗɗinde hinde ko honnuno waɗi hande waɗɗi arabi kon langue arabe on kanko tigi tigi allughatu bi nafsiha kanko tigi tigi langon o waɗɗaki kanko tigi tigi langon himo wawi o français himo wawi wa arabic mo wayi honno wiyete mo wawi wa english german kala ko woni kanko e langue ji heddi ɗin ɗi fopp majji kodi gotum. Naam, si tawi en ƴetti langon tum joni noon en faami wonde jangugol qur'an famugol deftere allah nden e famugol hadisaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko hunde waɗɗinde ɗi ɗole ɗiɗi ɓay tun ɗi woni waɗɗiɗi hiɗen andile ɗi wawata heɓorde si tawi on tigi jangali ko wiyete kon arabu ko ɗum ɗon waɗɗini awa arabu on kanko kadi. Naam, kon ɗon aray waɗɗini arabu on kanko kadi ko waɗi noon en wawata famude ɗiɗa piiji ɗiɗi si en jangali arabu. So kala man ko tawata wajib on heɓorta nden ɗon hunde nde wona e wajib kadi hare koko waɗɗi inchallah hara allahu newna en fe laɓɓinen anni niyaji men ɗin o wawna en jande nden o okka en doole fewi muɗum o hiɗina en o okka en niyya laaɓuɗo harna fiyo jama on wowlu wonɗen e jannirde wona jama on wowlu wonɗen e jangirde kadi. Naam, hara feɗɗen ka darsu meɗen wiwɗen hande inchallahu jalla wa ala hiɗen hewde hiɗen jangude ko honno waɗirten présentation ngalaw kadi ko juuti ko fi andugol inde on tigi nden yettore makko ne ɗum ɗone hande inchallahu ɓayno hollirnden noon ko gila lendi on gila tenen ha e juma jango ko juma hara vidéo no wodi kadi fi haaday kon pro continuegol fi présentation bisnillahi jalla wa ala haray ɗen continuede. Naam, haray arande lawol ngol ko honɗon ko ismi
ismi ko hondum firi no e sawi inde anden inde anden ko non firi ismi inde anden hein ka français no do je m'appelle et no prononciation ismi do bembe tawata har be mad problème seeda jangol ko windi do bay haray masaka e wandiray dun inshallah naam haray innugol ismi ko firi ka français ko je m'appelle naam do joni on tigi inna je m'appelle inde anden on tigi takka don non inde munde ismi hatim hmm? Ismi inde anden hatim ko hatim o yin windi do je m'appelle hatim hmm? Ismi hatim no prononciation do inshallah fait en troisième phrase ismi hatim bari hmm? Hare bebe tawata hibe hatu nyin andu hono yettore mabbe ni windirte ka ka bari ko ni windirte ka arabi inshallah hein ko no windirte ka arabi ka bari ko no windirte hare ko ni windirte inshallah stay yette jallobe no wodi ma so ma goddungo balde ma kala ko woni be fala kambe ka andu ko honno yettore mabbe windirte ka arabi ka be waylantu inshallah windani ka privé mi wala na be ko winde na be hare ko non do winde te bidna ya jalla wala naam hare indan nen ko hatimu bari indan den ismi hatimu bari hmm? Do hare ko bari on tumbe diti baye jangi do ga ismi hatim ko kango filiti do ismi hatim kono betu den o do bari naam yon on do ko hon non firi o honno o moden jangu do ni ni ko ana ana ko firi ka français no esa ni je suis hmm ko min woni ma o na itu inde min masal masal goddo konka ba fangal do joni inna mani tariqu ko homboni konkude jabo damu ana ko min hmm ana do esa ni ko min hmm do ko ana hatim an wobe kalando sawi ko min benama an hombo bi ma'ana be anditali hito mango anda hito mango be lanuma ko an hombo ko an kono ko an hombo takka inne manun ana hatim ana muhammad ana khadijatu ana fatimatu sifanun hm wanti wi ana o takka inne makko nenno naam hare no suiton do ana hatimu bari do hare hatim bari ngi andino ko hondum ko inde nen do yettore nde woni do hare ana ko min hatimu bari naam ana hatim do hare ko inde nen tun wonda yettore nden moi c'est hatim hmm? Ana hatim moi c'est hatim hmm? Wonno amala goddo no wawe landade man anta kan woni hombo ana hatim min ko hatim hmm? Naam ismi al-awwal hatim mon prénom est Hatim naam ismi al-awwal do andika english no diko wete last name e first name hi last name on hidan andi hare ko inde araner den woni inde on tigden tigitigi hi hon no first name on kan first name on ko inde on tigden tigitigi last name hare ko yettore makonde naam ismi inde anden al-awwal araner den ko Hatim ko Hatim kuno kono firi ko inde anden ko Hatim hm karab bindingol jonnon ismil akhir ismil akhir inde an sakketine nen ka english ko be wata ko last name je m'appelle Bari non haray ko yettore on tigne woni ko fandalo normalement ka ka honno ka arabic no wodi fashion be wira ko ismul aila hm inde famion nam ismul aila ko inde famion ismil akhir huwa Bari inde an sakitini nen huwa bari naam hare ko don dido expression ji jena ko don di hatti inshallah deja hanke jangino goddi go hare wote jabu honno fawindir de piji dim etten tan ko bure fandude bimbi ma kiki de tan un seda ko 30 minutes ma lero goto on tigi hunjo ko espresso way don ko dun don wawata nyande so hunji ke seda nyande go hare woni buy hmm hana yeji to inshallah kalama mota to wodi ko fama do himo wayla winen ka privé inshallah bi'znillah jalla wa ala
ma o wayi himo faala hare explication e kurugo arabu mo tawata o faamano fewndo janguno ma o jangimo kono yejjitimo kala inshallah mo waylan humpitude mo ƴetta e cours spécial mo waɗana hare groupe on fof ko waɗi noon hara sabu makko heddiɓe ɓe nafitore kadi inchallah hare ɗe darade waɗo jangu kalare en hotifi dars meɗen lughatu arabiya. Hare mi andintina toujours wonnayo en yejjitu fi dimension dimension hiɗe mari conférence ko honno gérir ton tammo on nder ñallalngal fi yon waw hettade waɗon piiji go kadi ko waɗi noon hare en foyɗon occupé hiɗe mari responsabilité ji buy ko duwa waɗede gila e golle e yaltugol golloya ma defugol ko suudu lawƴugol huppugol piiji ɗin no ɗuudi ko honno goɗɗo o waɗirta organisation iɗi ɗiɗo piiji waɗa organisation tawa vraiment wuy si e lanni dars on si e lanni conférence on e dimanche on bi idnillahi jalla wa ala on jooɗoto ɗa taw on wayi on waawi heɓgol tan bus e nder ñallal ngal ko tawata on wawa hettanade kadi jangugol dina kan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.